jannata, naatiroy aljanna, min ayyi abwaabil jannati shi'ti. Naatiroy aljanna kala dambugal aljanna ngal faaliraɗaa. Maanaa si sonnaajo julɗo on juulii waktuuji mum jowi ɗin, e fillayee goo o hoorii lewru makko suumayee ndun, maa o tottii farillaaji waɗɗiiɗi mo ɗin, o hoorii lewru makko suumayee ndun, o reenii hoore makko e worɓe jananɓe ɓen. Ɗum woni, sallat khamsaha, wa samat shahraha, wa hafizat farjaha. O reenii hoore makko. Nayaɓun ɗun, wa ata'at zawjaha, o ɗoftike moodi makko. Si o maayi, o wi'anoyte ñande darngal, naatir aljanna dambugal ɓurangal ma won. Wa billahi alaykum, wa billahi alaykunna. Neeniraaɓe an e banndiraaɓe an, si tawii on suɓinaama dambugal ngal naatirton aljanna, ko hongal suɓoytoɗon? Dambuɗe aljanna ɗen fof ko e neema naɓata. Aljanna ka naatirɗaa woo, a naatii e neema. Ko Daaru Na'iim wiyetee aljanna. A naatii e ɓuttu, ko Daaru Salaam wiyetee aljanna. A naatii galle kisal, ko wiyetee aljanna. Kono, ba'duha fawqa ba'd. Aljanna on kadi no ɓurdi. No anndirɗon ɗii cuuɗi no ɓurdi non. Ɗee otooje doginteeɗe no ɓurdi non. Motooji ɗin no ɓurdi non. Montorji ɗin no ɓurdi non. Telefonji ɗin no ɓurdiri non. Haray quartierji ɗin kadi ka aljanna no ɓurdi. Mi jonna misal ka telefon ɗi, iPhone e Bambe Tokoza, fof ko telefon nodday gaa. Kono no ɓurdi, Ceerno. Hara ko boobo, tawa kadi ko bunɗo. Boobo bunɗo, wiɗaa ɗo, telefonji ɗiɗi no ɗo, ko hombo ɓuran ma? O landoto kisan, marque honɗum e honɗum ka? Sa wi Bambe Tokoza on e iPhone, o wi'a jonne lan iPhone on. iPhone kan, ɗum hay dewle no bonni kamen. No woodi seeruɓe fof yehi sabu iPhone. No woodi piyaaɓe haa yeeso mum ɓoomi sabu iPhone. No woodi ka ɲerma piira haa gawƴe ɗen heli sabu iPhone. Ɓay on soodaare iPhone. Gorko on tawa no ɓuri mo doole, tippa e becce ɗen helora e gawƴe dankiti. Ɗum fof no waɗde iPhone gollii goɗɗum. On anndi iPhone e Bambe Tokoza fotta ka. Otooje ɗen, si wiyaama baabiiru e Pradowal, maa en wii ɗo jooni Renault 21 e Hummerwal, fof ko oto. Kono eɗen anndi si ɗen ɗi darnaama ko hongal suɓotoɗen ka. Motooji ɗi woni mi senndira moƴƴa, kono anndi goɗɗi no ɗon wiyetenooɗi Vespa. E goɗɗi no yalti fewndo no wiyee TVS. Ben majji no toon maaketee ɗin Apache. Si ɗin darnaama ɗo jooni wiyaama ƴettu wooturu, eɗen anndi ko ƴetteten kon ka. Donc no ɓurdi, Allahu subhanahu wa ta'ala o tagay o ɓurdindina. Ko ɗum waɗi si a wii a ɓuretaake, a woni fenaande. Si a yiɗii ɓureede tun, a woni jaasuɗo. Ko ta yiɗu ɓureede tun e ko moƴƴi kon. E baŋŋe kala ko wiyetee diina e peewal e moƴƴuki, jokku ɓurɗo ma on fii yaa hewto mo. E baŋŋe aduna, neemaaji e moƴƴereeji aduna, ndaaru ɓe ɓurɗaa ɓen. Si kaari ɓurii ma ganndal, deesido a janngay ɓuraa mo. So o ɓurii ma julde jemma, deesido a ɓuray mo julde jemma. So o ɓurii ma sadaka, deesido. So o ɓurii ma finde sellunde, wi a ɓurtuto mo. Kono ko ta wii bee ɓurtoɗaa mo jawdi e cuuɗi, ɗum ko ko maayete accee nii, fanndii ko nafoyta laakara, sinaa hara waɗano e laawol Allah. Idan hadiis on e no maana makko. Karamokooɓe walliti e moƴƴa. En anndi hadiis o, emo jogii firo, anna al mar'ata al muslima idha hafazat ala siyami ramadana wa ada'i as-salawat al khams al mafruda wa ta'ati al ba'al, hiya bada'at tadkhulul janna. Si sonnaajo tawi o juulay waktuuji makko ɗin jowi, o hooray lewru makko suumayee ndun, si o ñawlike o yoɓitoyay. Emo ɗofti moodi makko, haray o fokkitii naatoygol aljanna. Faamude honɗum e nder o hadiise ɗo? Sonnaaɓe ɓen no jonna laawi daɓɓi naɓayɗi aljanna ɓuri en enen worɓe ɓen ka. Ndaari aljanna maɓɓe on fof no humi e piiji nayi pet. Waqutuuji ɗin jowi. Hoorugol lewru ndun, reenugol hoore muɗum e worɓe jananɓe ɓen, e ɗoftagol gendan mum, moodi mum. Direct aljanna. Enen non ndaare, enen ko yen juulu, go'o. Ko yen hooru, ɗiɗi. Ko yen ɗofto neene e baaba, tati. Ko yen teddin yeesooɓe men ɓen, nayi. Ko yen dépense ɓeynguure men nden, jowi. Ko yen aynuɓe, jeego. Si ɓe rewaali Alla ko enen, jeeɗiɗi. Si goɗɗum heɓii ɓe, ko enen landitortee, jeenayi. Ko yen danko kawtal ngal, 10. Ko yen ittu sadaka ko heewi, 11. Ko jokki en kon no ɗuuɗi. Enen no ɗuuɗi koy. Ɗii ɗoo fof ko manki woo ceerno, hay so tigi naata e aljanna, ko saanga nge tappoyi mo haa yoni. Tefoore hewtitii mo, o daɗa. Enen naɓanayɗi aljanna ɗi no ɗuuɗani. Ɗi ɗuuɗi. Kono Alla no waɗi, o farlataa jiyaaɗo makko huunde si naa tawa o hippay. Immaniiɗo o waaway. Aljanna sil'atun ghaliya. Tariquha sahlun jiddan. Aljanna ko marchandise seera piriijo. Kono laawol naɓayngol ngol aljanna no newanii on mo Alla newinani. Iza sallatil mar'atu khamsaha, si sonnaajo juuli waktuuji makko joyi ɗin, karamokooɓe wallitii en ay al maktubatil khams, waktuuji joyi farilla ɗin. Si Alla newnanii mo o fawii ɗon naafe, o juulay shafe witri, o juulay rakatay fajiri ɗen ɗiɗi, o juulay wadduha, hein? O naafay jemma wonde, teddinii saanga tawi moodi makko alaa ka makko. O hooray wonde tenen e alkamsa. O diisoo ɓe, ɓe newnana mo o hoora. Si ɓe wayaa sikan ɗum kan o hoora. Si tawi naa nden ñande ɓe artata, naa ɓe o diisoo ɓe. O hooray tenen, o hooray alkamsa. O hooray 13 e 14 e 15 lewru ɓe. O hooray ñande Arafa dara. O hooray 9, 10 donkin. O hooray jeego juldaadu. Ɗii ɗoo fof so waawii ɗi fawde e hoore waktuuji ɗin jowi, o waɗii ko ɓuri e moƴƴude. Si o waawaali, waktuuji farilla ɗin tun yonii mo. So o waawii non waɗde ɗiɗi mi linti ɗoo no moƴƴani mo, sabu naafilo on, kala ka farilla on ŋappitoyi ko naafilo on uddirtee. Ko ɗum waɗi mo faalaaka yo julde mum farilla yeebo, yo duumo e naafe ɗen ka julde. Mo faalaaka yo korka mum suumayee yeebo, yo duumo e korkaaji sunna ɗin. Kala ka tension waɗi, kala ka waadere ma ŋappitii ka farilla, ko sunna on uddirtee. Kono si sonnaajo julɗo on haaɗii tun e farillaaji ɗin, o feƴƴaali ɗon, e hino mo ɗoo. Iza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha, ay Ramadana, ghayra ayyamil haydi in kana. Kono hara non suumayee wonaa ɗo wi'eede yo hooru on ɗoo, ko laaɓal o hooriri suumayee. Hara o hooriraali suumayee ƴiiƴam farilla. Himo jibini o laaɓaali, maa himo yi'ude lewru makko, ko taw hooridu e ƴiiƴam ɗam. Si o wondi e laaɓal o hoori suumayee makko, o reeni korka makko suumayee kan, woni ɗiɗi. Wa hafizat farjaha, wa fi riwaya ahsanat. O reeni farju makko on. Ko ɗum woni reenugol farju makko on, kanko sonnaajo on, akramahunna Allah. Yo Allah o ɓeydan ɓe teddungal.